ذلك جزاء المحسنين ليكفر الله عنهم أسوأ الذي عملوا ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أبا kumusi dum al mudum on dem baal won do heyoti nande en nerangal seere be meden neli en ha joni ko tindinde en tan ziyara meden bo wode wadde hiran wo hiran do do dey batu lamen buri andre sinjande ma je higga kala yonti do ziyara onon ko ruma watte ko balde jeera islam wi wonda nyande samdi weera dimas o nyamunta jonnede awa en noddi dendangal juldo dendangal al mudum dendangal tinjanyanke girande mo gambi ha hegine hegine ha senegal don so dum yawri han ko de sare batenin ko sinjande maje non dum ko horo woni ko region kolda departement kolda arrondissement man patin commune jalambere ne nebbi den dangal ciernaajo den dangal almudo heden dangal ti janyanke ha won non hundani han fi kalden gurnde meden kalden aduna meden kalden ha ila kare meden kalden ga he koddigal meden heden dangal haajuji di bawre wurrude ko dum won do mujibu den tanga awa dentangal non ko won don ko woni organiser dentangal ma ko woni ebbe dentangal ko en jogino do daaira biira daairatul muslimin wal muslimat haba ko be woni ko kaldi he seerembe mu en ha he jinna be mu en cierno dentangal don ko cierno muhammadu kasay balde ton do sinjang hasana ha he cierno umar balo on do jodani en ton to dakar quartier biira do jaxiran kono iwdi mako do ko deybatu lamen buri andere sinjang demaje ko be woni jinnaabe dentangal be woni seerebe dentangal be dendangal non ciernaajo dendangal kala almudo baad wonde Senegal baad wonde Guinée baad wonde he Casamance piiw ditore duaadi duane si dum yawri en juro ciere meden jamme jam fuladu ciere massa idu baande en mobiya bismillah makko en biya kala dendangal almudo makko bismillah sabu tousuru en nana ko baalta ko ma en jiya dum ma en nana haalobe dum di kala moy mi faala eraade ha jangen ga meden tertu en ni do malonko ko wakkilo somre nde ko somi nen dadal heke bal ko barkini cham somore aba dum don don kam ko pular labdo hala jarani ko firse ma jarani ko wi e ko ni heni kala nan do sitawi nanti di man di andi ko wi a don di andi gal hobbe kalda don mboy mi faala eraade ha jangen ko men ko ga meden tertu en ni do malonko aba don di nani de kala di nani aba kala wonno ma de ko wakkilo somre nde ko somi nen ko dadal heke bal ko barkini cham somore yari no way waade don ko hebi dadi dum woni hebi si hebi dadan no way wado hebani do ne en tori Allah subhanahu wa taala o ba gandenta ko jam fuladu jam julbe jam dendangal musibe juldo ko jam kala dendangal tijanyange enen torano bo du'a enen toro dendangal kala haajuji makko no Allah surruno Allah humdu haaju enen kala Allah waawun en nannude ko bo halanta en ko waawun e yinnude ko bo hollar en ko sabarke nala sallallahu alaihi wasallam barke shekti ya radiyallahu anhu ko halden no do he modon ko musibe mon almodo mon demba bandu wonanen do he sinja mamadou yankor alnu en do yoti nande men nelangal khalifa be meden e jinnaabe meden e dendangal almube e dendangal hoddibe ko nelno en duwon noddo gar yotinde assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.